Voituraaji ne? Cheikh Malam. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Aɗa ko mi cuttigal to. Ala ko mi cuttigal, min nana min mofti. Min mofti tew. Eyi. Thiaw. majjide suuɗe, alaa to janngo heedooɗe, ndewen o Allah lillahi. Kenen ɓe ayɓe nafataa en, ko bonni en ɓe lorni en, ko duniya e nafsu ɓe meɗen, e seytaan en ɓe lillahi. Ko nafsu e saabatu ngondi, belaaɓe e majjere no ngondi, ko seytaane dina ngondi, lakara en daatullahi. Ɓe koɗoro en to ɓesnuuji, to jawɗeele e konguuji, e musidal yimɓe buuruuji, ɓe ndewata goonga lillahi. Musidal ɓe surma gooto walliima, so haali goonga tinniima, so walli gooto halfiima, a woofi rutto fillahi. Mbaajo min nde ko fannda, ɓe njiida goonga hen nanda, ndewa faa min nde ko ceeda, suɓa heen yiɗde lillahi. Ko njiida heen maral kuural, kawangol ga e jom keewal, so huuna hannde jom kuural, ko ganama jom fillahi. Allah, ko rokka o firniti Allah, o nafiri yiskurum Allah, o yatarum ko fillahi. Mo tini anndini Allah, ko anndi golliri Allah, o golliri ko sabi Allah, o yatarum ko fillahi. Mo tini Allah, o diine lillahi, zamanan wontanen hannde. So banngal faggiɗa hannde, ko heewe merri hannde, ko dañeeɗi anillahi. So banngal nokkeɗa miijo, so banngal Ay, kañum ni wawi taw ko ɗo ɓe mbatta. Eyi, ko fe lawol ngol. Gatte tamoro yeeso. Gilay Ba. Ɗum takkusaan walla? Mbatte haa weeli ɗo haa laaɓa, so wonaa ɗum, Oɗo kay ponno waɗde ɗum tapis rouge. A nani? Wona woto woodi. Voilà. Voilà. Allez, ça va? Ça va bien? Machallah. Ah, Ceerno Moussa. Prise. Eyyi, prise pour projecteur o. Est-ce que solaire o no wawi ɗum? Pour projecteur pour jamma. Jamma. Pour annde l'heure. Sikkani so wawde. Mi anndaani. Projet. Otooji ɗi e pucci ɗi e ɗo ko renete. Yo Allah ine rena. وأسلوب يروم لسانه يفسر كل آيات القرآن، وإن يرجع إلى التوحيد دوما فتوحيد الإله ورسول ثاني، وذكر منابه المختار طه، وتنبيه على فضل التجاني، وأسرار كثير بلا غموض. Nokku coftigal. To. Ala, nokku coftigal, min nanna min mofta. Min mofta tew. Eyi. Thiaw. Plan serré. Allah lillahi. Kenen ɓe ayɓe nafata en, ko bonni en ɓe lorni en, ko duniya e nafsu ɓe meɗen, e seytan en jelillahi. Ko nafsu e sabatin gondi, ɓe laaɓe e majjere no gondi, ko seytaane dina gondi, lakara en gaatullahi. Ɓe koɗoro en to ɓesnuuji, to jawɗeele e konguuji, ɓe musidal yimɓe buuruuji, ɓe ɗowata goonga lillahi. Musidal ɓe turma goofi wallima, so haali goonga timmima, so walli goofi halfima, a woofi rutto fillahi. Njaago yimɓe fof fanda, ɓe njiiɗa goonga hen nanda, ndewa faham yimɓe fof ceeda, suɓa heen ɓiɓɓe lillahi. Ɓe njiiɗa heen noron kuural, kawangol ga e jom keewal, ɓe hiina hannde jom kuural, ko ganama jom fillahi. Allah, ko rokka o firmiti Allah, o nafiri yiskurum Allah, o yata min ko fillahi. Mo tini andini Allah, ko andi golliri Allah, o golliri o sabi Allah, o yata min ko fillahi. Mo tini Allah, o diine lillahi, zamanan wontanen hannde. Ko ballal faggiɗa hannde, ko heewe mergiri hannde, ko balleebi anillahi. Ko ballal nokkeɗaaniɗo, ko ballal. Ay, kadi mi wayta ko ɗo ɓe mbatta. Eyi, ko fe lawol ngol. Ko fe tamoro yeeso. Gilay Ba. En njuuli takkusaan walla? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون الراكعون الساجدون الآمرون. إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. لقد تاب الله على المؤمنين والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا. إن الله هو التواب الرحيم. صدق الله العظيم. فاتحة صلاة الفاتح. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ceerno wi yo Allah jaabo du'aawu. Yo Allah jaabo du'aawu. Amiin, amiin. Yo Allah toownu konngol Lislaam e dow konnguɗi aduna he ko fof. Amiin. Yo Allah hawridin ɓerɗe juulɓe fof e dow goonga. Amiin. E dow deftere Allah e sunna Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Amiin. Yo Allah reen juulɓe ɗo ngoni fof e aduna he. Yo Allah ñif fitinaaji e leyɗeele juulɓe. Yo Allah heɓɓito leñol Nelaaɗo Allah fof sallallahu alayhi wa sallam. Amiin. Yo Allah waɗ en heeriiɓe almuɓɓe Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu. Amiin. Yo ɓesnguuji men e fagguduuji men. Sabu barke Allah e Nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah ɓeydan en ñooyaaji muɗum keeriiɗi e ndeenka mum. Amin. Wonande jooɗiiɓe e ɗanniiɓe fof. Yo Allah jaɓan en golleeji meɗen moƴƴi fof, o yaafo en pergitte meɗen. Yo Allah waɗ e leydi he deeƴre e kawral e ndeenka, o waɗa ɗum e leyɗeele juulɓe fof. Sabu barke Allah e Nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama. E sabu barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ceerno wi Madinanaaɓe ko fof ina calmina on no moƴƴi, ina njuuroo on. Galle men Mbuur e dental men Mbuur, kamɓe ko fof eɓe calmina on, eɓe njuuroo on. Dental Ndakaaru e banndiraaɓe ɓe min njiɗnoo e laawol ɓe ko fof ina calmina on, ina njuuroo on. Eɓe nelda on du'aaw, eɓe ñaagoo on du'aaw. Ko jam tan min ɗacci toon, alhamdulillahi rabbil aalamiina. Yo Allah ɓeydan en jam o. Ceerno noon wii yo en nganndu o weltiima no feewi. O weltiima no feewi, no feewi, no feewi. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. O wii koddo Allah duttiiɗo o ne, o wiima yo Allah yurmo mo, yaafoo mo. Yo Allah waɗ mo e accaaɓe. Kamɓe e juulɓe wonɓe beerɗe ɓe ko fof, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe. Yo Allah waɗ ɓe e accaaɓe. Amin. Yo Allah waɗ ɓe ɗo wannoo heeriiɓe almuɓɓe Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Amin. Ko ɓe njooɗtanaa toon e moƴƴere, yo Allah rokku ɓe ɗum, rokka ɓe ko ɓuri ɗum. Yo Allah heddu barkeeji maɓɓe e ɓesnguuji maɓɓe e leñol hee e juulɓe hee fof. Sabu barke Allah e Nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam. Enen heddiiɓe ɓee ne kadi, yo Allah reen en, reenana en diine meɗen. Yo Allah moƴƴinan en alhaali meɗen fof, aduna e laahara. Yo Allah rokku en timmoode moƴƴere ɓaawo juutde balɗe. Sabu barke Allah e Nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam. E sabu barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. E sabu barke Alqur'anil Azim. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ceerno Abdoul Aziz Kane, e yamiroore Ceerno, o wii en njettii Allah no feewi. Enen Lugi Saybanaaɓe, e juulɓe tawaaɓe ɗo hannde ɓe fof. Enen fof en njettii Allah, sabu ɗaɓɓannoɗen ko gollude ko ngannduɗaa ina wela Allah, wela Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, wela Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, dañen heen ko juulɗo dañannoo to Allah. Eɗen njogii njoorto moƴƴo to Allah, e e to Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e to Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Neɗɗo mo njaɓɓiɗen o, kala ko weli mo, weltini mo, ɗum welat Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Kadi wela Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wela Allah tabaraka wa ta'ala. Tuggude les haa yetti weleede Allah nde, ko ndeen ɗaɓɓetenoo. Ɗum jeyi golle men ɗe e ɗiɗo lebbi fof. Sabu nande Ceerno ina ara. Hay so tawii min ngalaa ga, emin kumpitii no ndaroriɗon nder mon e boowal mon, ɓerɗe mon e ɗemɗe mon, ko mbaawɗon e ko on mbaawaa ko. Allah wallii noon, en nanii e hunuko makko kanko Ceerno. O wiyi en o weltiima. Ndeke noon en nganndii en keɓii weltaare makko. Ko ɗum tan ɗaɓɓannoɗen toon. Hay gooto e men ɗaɓɓaani toon to weleede makko to, ko ena daña, waɗa e poos, walla waɗa e daande, walla waɗa goɗɗum. Alaa. Ko Allah tan ɗaɓɓannoɗen. En ndañii noon, o wiyi o weltiima. No weltorii nii, kala ko ardi e makko, ko noon ne kadi weltorii. Ɗum noon, tiinnoɗen no feewi. Ko heddii e ko wonata ɗo, kala ko paamɗen to makko, ko ɗum o yiɗi wonde ɗo, hay so ko e ndee ɗo jonnde. O yiɗi waynaade en. Miɗo ñaagii on, yo wel on, mbelamma, so waɗiino ɗo balɗe 10. O wiyi noon, kala no Ceerno yiɗiri, no welata mo. O wiyi omo ñaagii en mbaɗen noon. Ɗum ko bannge gongol ɗo ngol. Njiɗɗen ko ko heewi. Muritani ko fof. E juulɗo ko fof ina bismo ma. O wiyi eɓe mbeltii no feewi. Allah na anndi eɓe mbeltii. Hikka kala ko nduwananoo. Hikka kala ko duwananoo. Duwaaw gooto ɓuri welde. Duwaaw gooto ɓuri welde mo. Jiyaaɗo Allah gooto ari ɗo ko ɓooyaani. Jiyaaɗo Allah gooto ari ɗo ko ɓooyaani. Taw min nanaani Ceerno na. Tawa o nanaani Ceerno ina ara. O naati e jumaa he. O naati e jumaa he. O wi Ceerno Umar. O wi Ceerno Umar. Allah de ene waawi. Ene waawi. Ceerno ma Ceerno Ahmad Tidiane moosa ɗo. Ceerno ma Ceerno Ahmad Tidiane moosa ɗo. Mbi min de mi weltii. O wi min de mi weltiima. Gila on ñalawma. Gila on ñalawma. Mi duwanaaka ko ɓuri ɗum welde. O duwanaaka ko ɓuri ɗum welde mo. Ko min ndañi ɗo ko. O wi ko ɓe ndañi ɗo ko. Fof ko an dañi ɗum. Fof ko an dañi ɗum. Duuɓi 27. Duuɓi 27. A araani ɗo. A araani ɗo. Kono subaka fof. Kono subaka fof. Min njikkata ko ɗo ngonɗaa. Ɓe njikkata ko ɗo ngonɗaa. Aɗa hesɗa ɗo e. Aɗa hesɗa ɗo e maɓɓe. To jeewte amen. To jeewte maɓɓe. E mbaadi ma e amen. E mbaadi ma e maɓɓe. E sifa ma e amen. E sifa ma e maɓɓe. Wayraani min hay batte. Wayraani ɓe hay batte. Emin mbeltii no feewi. Eɓe mbeltii no feewi. Ko woni ɗo ko fof ko almuɓɓe ma. Ko woni ɗo ko fof ko almuɓɓe ma. Ko almuɓɓe ma meeɓe. Ko almuɓɓe ma meeɓe. Kala ko min ndañi. Kala ko ɓe ndañi.